alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e oɗo men ñalawma aljuma ñalawma mawde en hawre nogas e goho lewru men Diolal hittade ujunaje ɗiɗi e nogas joyyi ɗo e wuuro Tettungo Madina Gounass juma ɗimmo e nder wuuro Tettungo Madina Gounass leegal ina wiye Sifaw alhamdulillah rabbil alamin hande o bandiraɓe nana garda gotel gotel enen giwra e dendagal leeɗe wuuro ngo kala gam arde julde juma o ɗo e juma ka leegal Sifa o eɗen gandi juma gadi ka woni ko toon to galle ceerno to leegal Médina centre kañum woni funnague galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi kan juma afa ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e goho alhamdulillah rabbil alamin ko nden juma ka waɗa caggal wuuro ngo Sinthiou 1936 calmo seeɗa jooɗima duuɓi joyyi taw o diidani juma ka o wino omo daara so woni diid makko o tawi ne sella ɗo bisimilla o diida juma ka so tawi sellata o ɓenna o ƴeew kala to diida makko sellata alhamdulillah rabbil alamin e nder hen noon Allah addi ceerno Ahmadou Baro mo Mbour wimo diid juma ka maha juma ka ɗo koko wonata koko ñiɓata inchallahu mawla ha ila yawmiddin ni woni noon 1941 nden woni ceerno Seydou diidi kan juma mawka toon to leegal Médina centre funnague galle ceerno 1955 Allah waɗi itta huuɗo watta sengge 1970 mbadi hande ndi karo e Kukiyas o ko 1970 watta ɗiɗon mbadi ha oɗo saaha ko ndin mbadi hono gardugol ceerno Mouhamadoul Mansour Baro e wondi muɗum e wallodir muɗum machallah alhamdulillah rabbil alamin eɗen jetta dendagal bandiraɓe kala dendagal yeeɓiyankoɓe Nangue TV ɓe camminama ɓe jettama ɓe jarnama hano hannirta eɗen ɗo e leegal Sifaw on jii juma ka machallah ngardugol makka jodgol makka machallah e golle tiɗɗe mantini mbaɗe fayida sanne mo ganduɗa ko kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye ɓiɗɗo Madina Gounass naajo panuɗo e Madina guittane Madina gueɗal kañum mahi kaɗo juma machallah fodde jumaji jonɗi ene maaha e nder wuuro ngo e nder leeɗe ɗe machallah alhamdulillah rabbil alamin e gardugol e on saaha Alaji Abou Ndiaye kañum joguino golle ɗe mbaɗi hen golle tiɗɗe mbaɗi hen golle mantiniɗe machallah rewni ɗum lawol alhamdulillah hande o e jamaji kewɗi mahade wuuro ngo kanko Alaji Abou Ndiaye artino ɗum e yamiroɗo kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye machallah waɗi hen ko fayidini duuɗe ɓuurani kewɗe kadi mahama madi jonde ñaadi bandi fayida fof ko gardogol makko wonno alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé e mbaɗe abonné alhamdulillah rabbil alamin ala ko humpaten e julgol juma ɗo e wuuro Tettungo Madina Gounass leegal ina wiye Sifaw ɗe gandi julnata juma ka ko ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Thiam on ceerno waɗi ɗo to banggue julnugol juma ka alhamdulillah rabbil alamin wallodir hen ko wayno ceerno Hammat Diallo en ceerno Abdoulaye Ba en ceerno Hammat Siraji en e dendagal waldimaɓe kadi kuuɓal sen jii to hirnangue juma o leegal Amantoullahi kañum woni ɗo machallah ji boga wonɗo garage o woni ɗo en ji station gonɗo sarɗo no kanko wonɗo station woni ɗo en ji station kanko wonɗo alhamdulillah rabbil alamin machallah hirnangue o woni ɗo garage o woni ɗo en ji alhamdulillah rabbil alamin en ji oɗo galle ceerno Abdourahmane Diallo Alaji Abdourahmane Diallo machallah kamɓe kadi ko toon to Guinée Djiya kono kadi ko almudo ceerno labɗo ceer baɗɗo gueɗe kewɗe gueɗe mantide e wuuro Tettungo Madina Gounass kanko Alaji Abdourahmane Diallo to wawde kala ene camminama eɗen juuromo no fewi machallah golle makko tiɗɗo waɗata e wuuro ngo ko ene anda o ɗo galle mo jeyata noon ala ko waɗira sowona jangde Alqouranil Karim ko sukaɓe tokkoɓe gondi toon en jangga Alqouranil Karim alhamdulillah rabbil alamin jiida e galle makko mo woni o jiida e galle makko mo ganduɗa to waɗi magasin aji to machallah Alaji Abdourahmane Diallo kanko kadi eɗen duwanomo juutde balɗe battane moƴƴo kanko hono Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye en e denndangal hono mabɓe en kala ɓe jettama kamɓe kala ɓe jarnama hano hannirta ni yiyete noon tigui yeeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama no fewi nde ko Baba Oumar Diallo machallah ceerno Oumar Diallo wonɗo machallah ceerno Hammat Diallo machallah kamɓe kadi nan nata galle o ceerno Hammat Diallo goto e almamen ɓe jamaka machallah kanko ɗo ceerno Oumar Diallo machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin
ɗum tigi yeɓiyankoɓe nangue tibi oɗo saha eɗen ɗo e funnague juma ka ede o bedda hen darɗen funnague juma ka alhamdulillah bilal min on ji soro alhamdulillah bilal min soro juma o alhamdulillah bilal min machallah alhamdulillah bilal min Racine Diop alhamdulillah min alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe nangue tv on bertanama sanne alhamdulillah rabbil alamin machallah jarama alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe gardan moƴƴi machallah eɗen gandi ko o banggue ɗo ceerno ardata ceerno Bacir mo ceerno Ousmane Thiam eɗen gandi o banggue ɗo ardata alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi argol makko datti woɗɗude eɗen ɗo cabbi eɗen ɗo pandi inchallah haw yetto so Allah ko lamɗo jaaɓi machallah alhamdulillah rabbil alamin eywa neɗɗo mawɗo jorama de alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah on jarama de alhamdulillah alhamdulillah ñalawma hande wiya ko sedak wadde sadak ko naran moƴƴi gawri ko gawri makkari ko mbayeri machallah ko woni hen ha maaja aleykum alhamdulillah rabbil alamin machallah baka joni heew bandiraɓe nangar moƴƴi alhamdulillah rabbil alamin haaju makka heew ko heddi ko natti hewde alhamdulillah rabbil alamin tawa ko salliji tan so alhamdulillah so aleykum assalamu aleykum alhamdulillah machallah ceerno Bachir ari alman bimaka alhamdulillah rabbil alamin jango set makko délégation makko timmuɗo alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin eyi ceerno Thiam min tuubi alhamdulillah Thiam
مدير سيرم يجهم ياخذ السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها الناس
إن الدنيا دار لمن لا دار له ولها يجمع من لا عقل له إنما هي دار فناء وغرور ومصائب تنسي كل سرور عزيزها ذليل وكثيرها قليل حيها يموت وخيرها يفوت ولا يركن إليها إلا أحمق عام البصيرة والدار الآخرة هي المرجع والمآب وتقوى الله خير زاد وأكثر ثواب فاتركوا الغفلة فما بعد الحياة إلا الممات وما بعد الوجدان إلا الفوات وما بعد القصور إلا سكن القبور إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عباد الله إن الفرح بالدنيا هو الغرور بل الفرح بالآخرة هو السرور وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية وبادروا بالأعمال الصالحات فما عند الله خير وأبقى ولهو الدنيا أشر وأشقى فطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين شكرا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم. السلام عليكم. اللهم ya Allah jabanen ya Allah jabanen golle men moƴƴe fof yaafo en firgitte meɗen yo Allah fewnu eno fewnan en ɓesguji meɗen yo Allah waɗen jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗen hawruɓe hawridinaɓe peewal yo Allah humtanen haajuji men dagiɗi fof yo Allah waɗen heeriɓe almuɓe cheikhana Ahmadou Tidiani radiyallahu taala anhu yo Allah rokku en fandinde almudagal meɗen yo Allah simminanen rafiji ɗi sellinanen rafiji ɗi yo Allah sellin rafiji ɗi rokka aafiya ɗuumiɗo yo Allah yurmo yaafo mayɓe men e dendagal mayɓe julɓe yo Allah jaccinɗanñiɓe meɗen
keeri ɓeydanade kadi niwoyaji keeɗi kala e gooto e men ɗo dillirta ɗo Allah waɗan ɗum ɗon barke yo Allah waɗan ɗum ɗon barke ɗum udditaare e yaajeede waɗana ɗum ɗon udditaare e yaajeede wadda heen ndenka wadda heen ndenka jooɗiiɓe e ɗanniiɓe fof jooɗiiɓe e ɗanniiɓe fof daartoɓe gande ɓeene yo Allah newnu daartoɓe gande ɓeene kadi yo Allah newnu e Qur'ana o haa e janngiiɗi keddiiɗi mbiɗa e Qur'ana o haa e janngiiɗi keddiiɗi ɗi fof waɗanaɓe heen barke Allah waɗanaɓe heen kadi barke wadde heen fahamu Allah wadda heen kadi fahamu Allah hokka en naftoraade Allah rokka en kadi naftoraade ɓe juutnane nguurdam ceerno ɓe yo Allah juutnan en nguurdam ceerno meeɗen waɗanamo heen cellal e sembe waddanamo heen kadi cellal e sembe ko ɓooya ɗowde en e ardaade o en ɓooya ɗowde en e ardaade meeɗen ɓooya naftude en e fewjande o ɓooya naftude en e fewjande meeɗen en ɓooya rewde e pele makko enenne kadi ɓooya rewde e pele makko ɓooyen jeemtindemo ɓooyen yemtindemo ɓooyen jabde fewjaneede ɓooyen jabde fewjaneede kadi ɓooyen naftoraademo ɓooyen naftoraademo sabi barke Allah e nelaaɗo kadi barke Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhana ahmad barke cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala anhu seerede seerede barke ceerno men e seerende makko radiyallahu taala anhum jamian salli ala allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim woni eno juurima en ñaaguima meɗen kadi du'a o yiɗi habrude en koko nanno e ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu o meeɗi arde base o tawiɓe ɗo base ɗo Allah waɗi ɓe gondi ɗo on balɗe tati ñande battinolngol ñalama tataɓo jamma mum aɓe jooɗode makko ɗo ceerno ɗo Allah waɗi ɗon sukaaɓe madinnaɓe tato ngari ɗon mbi ceerno belli ɓe ngarno ko salminde ceerno ɓe juurademo ko ɗo min liggoto ɗo e base ceerno wiɓe hoɗo jeeya ɗon mbi ko madina min jeeya ceerno wiɓe madina ɓe mbiya aha o namdi jinnaɓe maɓɓe goto fof haali jinnaɓe muɗum o yetti ɗum yettode mum o wi mbiɗon ko madina jeeya ɗon mbiya ha kay ceerno ɗon min jeeya o wi mi haalana mon noon madina ina jogii sarɗi sa waɗi sarɗi o ka madina naajo sa waɗani sarɗi o gantu ala a jeeyaka madina woni madina waktuji joyɗi jomum tawe dental jama wasifaji ɗiɗi ɗi hadratul jumaati o ko tawtore wasifaji ɗiɗi ɗi to jama hadratul juma o kadi to jama sa waɗani noon gantu ala a jeeyaka madina jeeyaɗa ko kantora ngol konngol noon o yinno nannude julɓe ɓe julɓe noon jaafo tiino ɗen toppita ɗen ko wi ko beela Allah ene waɗa en madinnaɓe toppita ɗen jama o waktuji ɗi joyi enen ɓe jahatano ɓe enen kaaldade allahumma salli ala sayyidina muhammad sallim Allah waɗa eɗen mbaɗa du'a uggila yettiɓe ɓe ha e joom haajiji en fof wuro ngo kadi ne yawira janngo ko lappere gerte ya yen kawroy toon enen fof mata ko masiŋaji gadda ya yen kawroy toon fatiha salatul fatiha denndangal ko haala fof koɓe sellani e joom haajiji en e wayniɓe ɓe
أجاب دعاءكم